ko Nelaaɗo hajjata, goɗɗo ngelooba mba o waɗɗii mban, ba bugii mo. O yanoyi, o maayi. Nelaaɗo maaki, "Wa kaffinuuhu, waɗee mo kasange fii sawbayni e conci ɗiɗi." Tawi ko gorko, wudere ko o haddii kon e waanaare ko o waani kon, hiɗen anndi wonande gorko. Si mo waɗde umra maa mo waɗde hajju, o ɓornotaako conci makko wowɗi ɗi. Ko waanaare e wudere, ko ɗum o watta. Nelaaɗo maaki, ɗin ɗon conci ɗi o woni e hajjirde, waɗee ɗin ɗon kasange makko. Ɗum holli ɓe kasange waɗee. Wal waajibu, ko waɗɗii kon e kasange on, satru jami'il badani, ko suuɗugol ɓanndu ndun fow, waɗi badana, la, satru jami'il badani, e ko mudaafu ilayhi. Ko suuɗugol ɓanndu makko ndun fow, surrugol ndu, buubugol ndu fow mayru. Ko ɗum ɗon woni ko waɗɗii. Fa in lam yujad, ɗo kadi ka maseno faljere no waɗi. Fa in lam yujad, si heɓaaki, illa thawbun qasirun, si wonaa concun raɓɓuɗukun, la yakfi, kun yonata suuɗugol li jami'il badani, ɓanndu ndun fow, haray ko honɗum ɓuri jogaade priorité, ɓuri handude e suuɗeede? O wi, "Ghuttiya ra'suhu," hoore makko nden kan suddete. Koyɗe ɗen yo yaltutu. Si tawi kasange yonata hoore haa koyɗe, ko yo fuɗɗore ka hoore. Ko luttata hara heɓaali kasange on ko wona ka koyɗe. Si ɗum waɗaama, wa ju'ila, waɗe ala rijlayhi, ka koyɗe makko, shay'un, huunde, min al idkhiri, immorde e baape, puɗi. Idkhir ko noone e lekkoy fuɗoohoy. Ƴetta baape ɗen, buumira koyɗe ɗen. Ma kala ko lontotoo baape, si baape alaa, si ko kaydiiji, si ko ceekilince, si kala ko heɓi ko booto beki, ko honɗum, ko heɓi wo ɗum ɗon e waɗee ka, liɓee ka koyɗe. Dalil ɗum ɗo, ko li qawli Khabbabin, ko konngol ngol Khabbab ibn Arat, o wi'i, fi qissati takfini Mus'ab ibn Umayr, fi qissa hasinegol oo ɗo Mus'ab ibn Umayr. Ɓen oo ɗo huwa awwalu safirin fil Islam. Oo ɗo woni premier ambassadeur l'Islam. Nelegol yahu wonana e nokku kaari ton, awa waɗa ni hakkunde État e État, hakkunde yimɓe e yimɓe, ko kanko atti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o imminno mo, o wi'i, "Yahu Madina." Ɗum ko ado fergol. Yahu, janngina ton, waajoɗa, nodda yimɓe ɓen e Lislaam. Yahu lontoɗa mi ton. Golle ko mini waɗde ɗo, ko yahu an waɗa ɗum ton. La waɗi, o yehi, o noddi, o janngini, o rerɗini, o heɓi yimɓe bus jokkuɓe mo. No jeyaa e maɓɓe Usayd ibn Hudayrin, ko gooto e koohooɓe yimɓe taakamɓe Madina. Qissa on no juuti. Almuhim oo ɗo, en anndi ko kanko joginoo darapo on ka gere Uhud. Kanko joginoo darapo on. Ɓay heeferɓe ɓen aranii mo, ɓe taƴuno junngo ñaamo ngo o jogori darapo on, o teɓɓitori darapo on junngo nano ngon. Ɓe gerdi, ɓe gerdi, ɓe piiri, ɓe piiri, haa goɗɗo kadi ari taƴi ngon ɗon kadi. O hiɓɓindiri njadde ɗen ɗiɗi, o jogi darapo on. Anndi kamɓe, hari si darapo on yani, haray ɓen ɗon ɓe foolaama. Ko gerdete ko yo gere reweteeɗen fow, wota darapo on yanu dey. Ko ɗon a taway ka ɓuretee piireede ɗon, ka darapo on woni ɗon, maa ka hooreejo on woni ɗon. Tusu tusu on ko ɗon watta, ko ɗon woni tuppal ngal. Gerdi haa goɗɗo aroy soppi mo non ka ɓaawo, tawi feere alaa, o yani. O saahindinaa ɗon. Jooni non ɓay hewtoyi surrugol mo ngol, waɗugol mo kasange surra. Ɓe heɓoyi concol, tawata ɗin ɗon conci, yani ko conci ko o ɓorni kon, yonataa ko suuɗa ɓanndu ndun fuu. Si ɓe pooɗi, ɓe addi ka hoore, koyɗe yaltita. Si ɓe pooɗi, ɓe naɓi, ɓe suddi koyɗe ɗen, hoore nden yaltita. Ɓe wi Nelaaɗo, "A, iyonata men ɗo, men annda ko honno men watta. Parce que si men suddi hoore nden, koyɗe ɗen yaltay. Si men suddi koyɗe ɗen, hoore nden yaltay." Nelaaɗo maaki ko watton, o wi, "Fa amarana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Nelaaɗo yamiri, o wi Nelaaɗo yamiri men, kanko Khabbab woni wowlude, o wi Nelaaɗo yamiri men, "An nughattiya ra'sahu", yo men suddu hoore nden. "Wa an naj'ala", nde men waɗata, "ala rijlayhi", ka koyɗe makko ɗiɗi, "minal idkhiri", immorde e puɗi. Men ƴetta baape men hibba ka, men suurira koyɗe ɗen. Men warri non. Idan si wa'ini, ko ni kadi waɗirte. O wi, "Wala yughatta ra'sul muhrimi dhakari." Amma gorko, o horminanɗo hajju ma umra, o maayi, tawi o dattinaali, oɗo hoore makko nden buumataake. Hoore makko nden buumataake. Fii honɗum? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ko sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, oɗo mo ngelooba mum mban warno. Ɓay Nelaaɗo maaki, "Waɗe mo kasange, hasine mo." O wi, "Wala tukhammiru ra'sahu." Wota on buumu hoore makko nden dey. Ta on buumu hoore makko nden. Timmode hadis on, o wi, "Fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan." Ñande darngal o immitoyto haray mo nooto, mana, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk." Mo sikka ko yawgol bugo jamaraaje ɗen. Anda a yiwanooma toon jooni. Khammiru, khammara. At-takhmir ko ɗo itta al-khimar. Tiggaare sonnaajo, te khimar, koko suumata. Ko ɗo khamru, beere kadi ko ɗo itta. Nde wonno beere de suumay haqqille ɗen. Suumayɗe ara, ɗe waawata gollude hannde kadi. Wa yakunu dhalika bi thawbin la yasifu al-basharata. O kasange mo mayɗo on hasinirte, yo laato hara ko conci ɗi tawata no tekki, hara ɗi sifata ko guri ngin nder. Satiran, hara ɗi sudday ɗum, hara guri ngin yi'otaako, na fele fele hoy ɗewlu koy, tawa hay si taarama ni ɗa reeni leeɓi wonɗi ka ɓanndu ɗin. Fay ɗa reeni, ya reeni mo no woni no noodi, concoy goo koy ɗewli ko feke feke hoy, ɗewli haa. Suuɗata ko woni nder ton, sifoto ko woni nder mum. Kasange o naayi won ɗum ɗon de. Awa wonaa e wonu satta piriiji, wonaa basin Bamako, ma terigal, ma conci satta piriiji, wonaa ɗin de. Kono wonaa e wonu kadi lincoy koy tawata, koy surrata ɓanndu ndun. Wa yajibu an yakuna min malbusi mithlihi, yani no waɗɗi nde ɗin ɗon conci wonata, hara sifa majji no ɓorne. Hara sifa majji no ɓorne, yani wonaa feƴƴituɗi haa ka seerugol, wonaa kadi tawata hay wurɓe ɓe ɓornataako ɗi. Yahay tun, "I, ay ko goɗɗo ɓorni." Masalan, wano o daliba, ma, ɗi bootooji, sifa an ɗum, ɗum waɗitaake kasange. Ko waɗi? Yimɓe ɓe ɓornataako ɗi. Idan, yo wonu hakkundeeji. O wi li annahu, sabu ko haani anndugo kon, la ijhafa ala al mayyiti wala ala warathatihi, wona tampingol ijhaf, ko sattingol, ko ɓittingol, wona ɓittingol mayɗo on, wona ɓittingol ronooɓe ɓen. Bi maana, so en wii ɗo jooni, ko bagi harir, ko ɗum waɗirten kasange. Jooni, yani mètre gooto, innen ko 500 000. E piide misal. Si ko harir ɓuray ɗum koy. Si en wii en ittay ɗum ɗon ka jawdi mayɗo on, ajhafna ala malihi. Ara en tampini mayɗo on, en itti buy e jawdi makko ndin, en tampini ronooɓe ɓen kadi. Jooni ko en ndaaro tun ko hakkidi kon, ko ɗum waɗi, Ali radiyallahu ta'ala anhu mo inni o, wo kasange tan waɗu kasange satta piriijo. O wi ɓay ɗum ko mborɗe woni e wonoyde e mum, jooni siiwo e muɗum. O wi ko worɓe ɓen ɓuri handude e conci satta piriiji ɗi. Kono non na e wonu kadi ɗi tawata yiiɗo o ene hay ko goɗɗo waɗa kasanke. Subhanallah. Na non. Wa sunnatu, ko woni sunna on, takfinu rajuli, ko hasingol gorko on, fi thalathi lafa'ifa, e taranɗe tati, conci taranɗe tati, gude tati, bidin, hara ko daneeji, min qutunin, hara kadi ko koton, ko hottollo, hara na poore. Ɗon ɗon woni ko ɓuri moƴƴude kon woni sunna on. Eɓo gude ko weƴƴite ni ɗe tati, ɗe aggindire. Fure on non tumbe ɗon. Ɗum ɗo yilte ni haa gayne, ɗum ɗo kadi yilte ni. Ɗo woni go'o. Ɗimmo on kadi ƴette njoddu ɗo adde wattire ni, ndu ga ƴettu kadi wattire ni, woni ɗiɗi. Lutti tammo on, o ala ƴette watte ni, o ƴette watte ni, on tuma ɗon haɓɓe ley, haɓɓe ka hoore ga. Ɗani. Ɗo duubulaama laabi tati, hannde kadi hay si bagi on no ɗewli, ɗum ɗo hannde kadi guri mayɗo on yiyata ko goy. Haray surrike. No moƴƴi conci ɗin hara ko ɗi daneeji. Tawi sen waɗiri e kasange hara ko conci ɓaleeji, ma conci buleeji, ma haakooji, ma neteeji, ma boɗeeji. Harma. No yona, kono non ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Ilbasu albida wa kaffinu fiha mautakum." O maaki, "Ɓorne conci daneeji. Waɗa non kasange mayɓe mon ɓen conci daneeji." O yiɗagol nawde makko bee ɗum non, kono ko ɗum non ɓuri moƴƴude. Min qutni foti kadi hara ko hottollo. Mana hara ko koton, hara na o, ko poore, ko wulata kon ma ɗuman non. O wi ko honno non ɗi, honno mayɗo on taggirte e ɗi kasangeji. O wi tubsatu ala ba'diha. Koye ɗi weƴƴite ɗi aggindire. Busita ala ba'dihi. O ɗi o ɗum ɗo weƴƴite fonte haa gayni. Oya kadi adde fonte hoore ɗon. Oya kadi adde fonte hoore ɗon. Si ɗum waɗi, wa yudau alayha, mayɗo on walline non e hakkunde majji. Mustalqiyan hara mo ajjiti, o ajjintinne, o walline ka hakkunde tumbe e majji. Refti yiltite non sengo wonɗo dow on, on ɗon o yilte e sengo minal janibil aysar, o ittire ka sengo ñaamo, naɓire ka sengo nano. Ala shiqqihil aysar, wontiri ka sengo nano kon, o adda ɗum ka sengo ñaamo, o sornita ɗon haa o gayna. O ƴetta ɗon, andi ko jooni ko wudere wonde dow nden. O ƴetti sengo dow on, o addi ni, o wallini hoore makko, o naɓiri ka sengo ñaamo ga. O ƴetta kadi ngol lefol ɗon, o artira ka sengo nano. Ɗon on, ani on wonɗo dow on, on ɗon lannaama, raapaama. On tumaati, o wi, "Thumma thaniyatu." Refti kadi, o wudere ɗimmere nden, nden ɗon kadi addire e non. "Thumma thalithatu," tammere nden kadi gerde e non. Toujours o ƴettira ka sengo nano taw, o naɓira ka sengo ñaamo, o ƴetta non ka sengo ñaamo, o naɓira ka sengo nano. "Thumma yuj'alu az-za'idu inda ra'sihi." Refti waɗe non ko luttoy ko wontira telen ka hoore, ara ɗon no ɓeydoyi. "Thumma yu'gadu," ɗon no haɓɓe, fiɓe. Ko wontiri dow ga ko fii wota wanni, hendu waɗoyay hoore nde yi'o. Yo nan, yo pooɗite acce ɗon, lef hakkunde mum, on tumaati non haɓɓoye. "Falaw kana zaidu akthara ju'ila inda qadamayhi kadhalika wa yu'gad." Si tawi non jundi kasange on no ɗuuɗi ɓuri jundi mayɗo on, accitiren goɗɗum ley ka koyɗe, accitiren goɗɗum ka hoore dow. Fuɗɗoren ka hoore, si en raapimo e muɗum haa en gayni, on tumaati non nangoyen ka haɓɓen. Nangen kadi ka koyɗe haɓɓen. No wonde en gerde, en yigo no gerdeteno. Ani o haɓɓo o saaku, laaku ba seede ko wona e bugeede. La ilaha illallah. Allah taw hara o yurmama en si ɗum waɗa. Fa inna dhalika, ɗum ɗo, tabiti wonde ɗum ɗo, asbatu, ko ɗum ɓura tabintinde lil kafani kasange o. Ta hendu waɗoy tun iwa. Haray ɗo, si haɓɓirama ley, haɓɓirama dow, haray kasange on tabiti. Li qawli Aisha, ta ko sabu konngol nene men Aisha radiyallahu anha, o maaki, "Kuffina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama," Nelaaɗo Allah on hasinama, waɗanama kasange, "fi thalathati athwabin," conci tati, "bidin," daneeji, "suhuliyatin," iwɗi e nde nokkure. Suhul ko nokku tangini ko Yaman o woni, ko nokkure wonnonde Yaman. Conci ɗin ko nden nokkure ɗon innitirte. Iɓe jogi qabati, qabati ko jam'u qibtiyun. Qibti ko conci moƴƴinaaɗi Misra, Égypte. Ko qibti anke, yani qibti anke ɓen ko leñol Fir'auna ngol. Saññayɓe maɓɓe ɓen, si ɓe moƴƴino conci ɗi naɓaama Makka to, ɓe inna ko qabati, ma qibtiyun. Suhul, ko non ko wiyetee suhul. Conci moƴƴinaaɗi ɗon ɓe inta ko suhuliyun. Si ko ɗi buy inne suhuliyatun. Ɗiɗo conci, jududin ko ɗi kesi, yamaniyatin ko iwɗi Yaman. Yaman ko leydi yaajun ndin, suhul ko région hun jeyaa ko e nder Yaman. Wa laysa fiha, alaa e ɗin ɗon conci tati, qamisun dolokke, wala imamatun wona metelol. Ɓaawo non ɗin addaama, o wi udrija fiha, o tagga e majji idrajan taggugol. Tagga e majji. O raapa e majji kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Oɗo hadis ko fottaɗo e sellugol makko. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, wala, e sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Ilbasu min thiyabikumul bida." Ɓorne e conci moɗon, yani conci mon ɗi ɓornoto ɗum hara ko daneeji. "Fa innaha min khayri thiyabikum." Andu conci daneeji ɗi no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude e conci moɗon. "Wa kaffinu fiha mawtakum," waɗe kasange mayɓe mon ɓen ɗin conci kadi daneeji. Hasi non e ɗin conci daneeji mayɓe mon ɓen. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri moƴƴude kon, ko ni kasange on waɗirte. Wal unsa, si ko suddiiɗo, khamsatu aswabin, kanko ko waɗirante kasange ko conci jowi. Min qutunin, hara kadi ko hottollo. Ɗin conci jowi ko honno ɗi sendira? Izarun ko federe ma wudere. Wa khimarun e tikkawol. Wa qamisun e dolokke. Wa lufafatayni e taggalle ɗiɗi. Ɗo no yeddondira. Hadis no ari, siforɗo ni kono hadis o wona selluɗo. Ko ɗum waɗi, muhaqqiquna en ɓe inni, si tawi hadis on sellaali, waɗangol sonnaajo on conci jowi no o sifori ɗo ni, e yiltoto wonde haray ka lasili gorko e debbo fuu ko yo futu. Ko wi'a yo gorko waɗu kon, ma yo waɗane, ko ɗum debbo kadi waɗata ma o waɗane. Kan kadi waɗane conci tati, mana gude tati weƴƴitaaɗe, o tagge no gorko taggete non. Sen heɓaali tun ko sendi. Al aslu fil khitab an yakuna shamilan li dhakari wal untha. Kono si tawi tabiti ɗum ɗo, haray nde wonno sonnaajo on ko kanko ɓurete surreede ka aduna, ka feno ka ngurndan, kanko ɓurta waɗde conci buyi, kanko ɓanndu makko ɗum fof ko ndu awra, ɗon kadi ka o faati ɗon kadi, haray ɗuɗɗinangol mo conci ɗin no moƴƴi. Wa sabiyyu, si ko paykun non wona e hasineede, kunɗo no hasine fi thawbin wahidin, concol gootol tun. O taggi e concol gootol tun, naabi tati, naabe tati. Wa yubahu fi thalathatin. No dagi non kadi waɗane kan kadi conci tati goy. Wa saghiratu, si ko paykun totokun jiwun, wona e hasineede, kun ɗon fi qamisin wa lufafatayni, yo waɗane dolokun, o waɗane on tumati taranɗe ɗiɗi. Yani dolokke ko faanda ɗo, ko wona on makko dolokke ño'eteeɗo sifa no wurɓe ño'iranteno. Ko yo sowe embere darnde makko nden, nder longueur makko on, uddite non, hoore nden sorne ɗon, ɗum a wona ley ga, ɗum a wona dow ga. Hein? Wano bala sansan ni, amen waɗirano bala sansan fewɗo ko men wonno paykoy. Hein? Ara ga no waɗi heeɗo, ga no waɗi heeɗo. Hein? No waawi waɗire noon, tuma ɗum o taarane taaralle ɗiɗi. Ɗum ɗo o yewti fii ko yowondiri e kasange ko. Al mas'alatu rabi'atu, mas'ala nayaɓo on, as-salatu ala al-mayyiti, juulugol fure on non jooni. O lootaama, waɗaama kasange, ka kasange o, kasange on no haani urneede, haani waɗe parfum hakkunde muɗum, e ma cuuraay, urne haa moƴƴa, hein? Si o taggi e muɗum. Goɗɗum waɗe ka ɓanndu, wano honno wiyete, parfum hara ko uuruɗo waɗe ka lewñarkiiji, ka nokkeeli ka ñobboto ton, ka suuɗi ton, waɗe kadi non ka hakkunde taaranle. On non fure on addaama yeeso juulooɓe ɓen, ko honno fure on juulirte? O wii juulugol fure, hukmu haa ñaawoore mum nden, wa dalilu dhalika, e ko tindinta ɗum ɗon, wonde haray juulugol fure ko farilla yonondirteeɗo. As-salatu ala al-mayyiti, juulugol fure, fardu kifayatin, ko farilla yonondirteeɗo. Idha fa'alaha al-ba'du, si woɓɓe go waɗi nden julde ɗon, saqata al-ismu, haray bakkato on fukkike anil baqina, ga e luttuɓe ɓen. Kennama ko farilla yonondirteeɗo, ko ɗaɓɓa ko yo golle ɗen waɗu. Kono innaka ko be en fof waɗen. Si heɓi ke woɓɓe go waɗuɓe, haray yoni, enen luttuɓen haray fawaki en, en ala bakkato. Kono noon si hay gooto waɗaali, gasaynooɓe waɗde ɓen, annduɓe ɓen, sali ɓen, ɓe fof maɓɓe haray ɓe jogii bakkato. Si woni fure woni ɗo, o ñoli ɗo, o lootaaka, o juulaaka, o surroyaaka, annduɓe fii on fure waawnooɓe waɗde ɓen fof haray ɓe mari bakkato. Kono hay si ko ɗiɗo yahi waɗi ɗum, maa tato, alhamdulillahi waɗaama, luttuɓe fof ɓoggol ɓortike ɗum. O wii wa dalilu haa ko tindinta wonde juulugol fure on ko ko waɗɗi, ko farilla yonondirteeɗo, qawluhu sallallahu alayhi wa sallama, maaku Nelaaɗo ka o maakanno, fii man maata on, e on maynooɗo, wa alayhi daynun, tawi mo ñawli, goɗɗo ari, enen goɗɗo maayi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari fii juulugol mo. Nelaaɗo landi o maaki ene, imo ñawli, ɓe inni hii. O andi ko hombo yoɓata ñamaande nden, ko hombo ƴetta garanti, fof fanki. Ndaarindira, fanka buɗe. Taɗo maaki, awa, sallu, o maaki, sallu ala sahibikum. Juule ɗimmo mon on, min mi yehi. Juule ɗimmo mon on. Andi ɗo o wii juule. Kanko mana, shahid on ɗo, kanko ala e juulude, o yehi. Holli wonde ɓen noon si ɓe juuli, haray yoni. Tawi kono ko tañini qissa on ɗo ko ɓuri sellude kon, ko ɗo Abu Qatada ƴettuno garanti on. Ɓay nan landi ko jelu o ñawli, o wii ko dinaruuji 2. Ɓay Nelaaɗo maaki, awa juule ɗimmo mon o min mi yehi. Abu Qatada inni, ya Rasulallah, alayya dinarani. Dinaruuji ɗin ɗiɗi mi ƴetti garanti majji. Are juulugol. On tuma Nelaaɗo ari juuli mo. Ɓay Nelaaɗo juuli mo, wattinoyaama, janngo o fotti Abu Qatada. Ɓe fotti tun o inni, ɓay ɓe hiwrondiri tun o inni, "Maada faala dinarani?" Enen mbuuɗi ɗiɗi ko honɗum ɗi waɗi? Yani, est-ce que a yoɓi ka a yoɓaali? O wi Nelaaɗo, "Ams, mata ams, ɗum ko hanki. Mi heɓaali taw." Nelaaɗo fanki. Janngo kadi ɓe fottoy tun, o inni, "Maada faala dinarani?" Mbuuɗi ɗiɗi ko honno ɗi waɗi? O wi, ani, fayi o ngantini, ɗum neeɓaali. Tammun ɗum ɓe fottoy tun, o inni, "Mi yoɓii ɗi." Nelaaɗo maaki, awa ko jooni guri makko ngi ɓuuɓi. Ɗum ɗo ɓe inni ko ka fuɗɗoode Lislaam. Kono ka sakkitoode, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so arino, juulugol fure, o landike o inni, "A, Himo ñawli, ɓe inni hii, o inna mi ƴetti. Jooni État on ƴetti fi ñamande. Ɗum waɗi, wona obligatoire be landoɗen, so en ari juulugol fure be landoɗen si tawi himo ñawli ma so ñawlaaki. Ani ɗum ɗon, nela accutono few, o inni, o inna, awa mi ƴetti. Man mata wa taraka day'an fa maluhu li warasatihi. Wa in kanat lahu day'atu fa alayya. O maayi no mari jawdi, o rono, ɓoy ronata. Si tawi mo acci yeebotooɓe, ɗum ko paykoy, ɗum ɗon minen, min mi ƴettay ɗum ɗum. Ala kulli ɗo, shaahidu on ko wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni ɓe yo ɓe juulu. No annda, wona faatinooɓe few Nelaaɗo ɓen fof Nelaaɗo juuli. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam yawma mawti Najashi. E konngol Nelaaɗo, ka o maako no ñande Najashi faati. Anndi ko lanɗo Habasha on non. Ko neɗɗo moƴƴo, neɗɗo nunɗuɗo, hulayɗo Allah. Ɓe anndi ɓaawo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓittinaama Makka, ɓe tampinaama, ɓe lettaama haa tawi hewtii ka feƴƴataa ko hannde kadi. I potto potto ko haa ka jimba. Laaɗo maaki jooni ko watten? Onon doge yahu. Yahe Habasha. Mi nanii innde lanɗo no ton, goɗɗo tooñataake ka o laami ɗo. O jaɓataa goɗɗo tooñe few. Yahe fatto ɗon ton. Haa tuma Allah addi yolɗe nde o. Anndi ɓe yahi ton laawi ɗiɗi. Ɓe dogi ɓe yahi ton. Ɓe hiwri laawol. O inni wone. Problème on alaa ɗo problème few. Ɓaawo ɓe wonoyi ton ɓe ɓuttini. Eɗen anndi Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓe wi, "Ah, ɗo e ɓe yimmi jooni, sikki Saad ibn Abi Waqqas, kaa ko hombo?" Amr ibn As. Amr ibn As, himo welduno e lanɗo on. Ɓe inni jooni ko watta, ko watten, yahu yeetoɗaa lanɗo on yo jonnu, yo raɗo ɓe, ɓe arta. Ko doguɓe, yimɓe mum ko keewɓe problème ji ga dogi, refusoyi ton. An o jaɓante pisi e ɗon weldi. Ene anndi qissa on, ɓay o yahi o wolani mo, awa, bisimilla. O tumbindiri ɓe. Kanko Amru, o wowli ko wowletee kon fow. On tumaati ɓe, lanɗo on lanndi ɓeya kadi. Kamɓe kadi ɓe wowli ko honɗum ɓe waɗa. Ko on ɗum nelaaɗo on ko o yalani kon o nelaaɗo mon, o mo jokkuɗon. Ko honɗum o woni e wiide? Ɓe wi o no yamirde men, yo men jokku enɗam, yo men accu tooñe, yo men rew Allah gooto, yo men waɗ ɗum, yo men waɗ ɗum, yo men waɗ ɗum. O ini tigi tigi on, ene ɓeɗo mi jonnitaaɓe de. Amru ini, o no wola fi Isa, ɓe no wola fi Isa, goɗɗum. Allahu akbar. Ɓe wi'i kamɓe Isa, wo na o ɓiɗɗo Allah, wona o Allah. Allahu akbar. Landuɓe tun ko honno ɓe kamɓe, ko honno ɓe gomɗini e Isa. On tuma ɓe woni, ɓe ni, ɓe jangi aayeeje ɗen fii Isa. O waɗi ni ciifol, o siifi tuggordu makko ndu, o inni hakkunde men ko ber kunɗo ciifo pet woni hakkunde men. O inni wallahi, so on waɗi beru fello kaŋŋe, on jonni lan fii yo mi jonnu toon ɓe, mi watta. Ka sakkitoode o gomɗinno, o naatuno diina. Ɓaawo o faatike, Allah anndini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wahayi wonde lanɗo nunɗuɗo on faatike. Nelaaɗo o maaki, ɓaawo o ewi non jama on, o inni, "Ha," o wi lanɗo moƴƴo on Habasha o faatike hannde, o jemma ɗo. O wi'i, "Inna akhan lakum," tabiti wonde siɗɗo mon, qad mata, o maayi. "Faqumu, imme, fa sallu alayhi, juulon mo." Ɓe immi, ɓe waɗi saffuuji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni yeeso, ɓe juuli mo. Salatul ghaib. Ɗum ɗo woni aslu on fi mashru'iyati salati ala al ghaib. Fi newnegol juulugol furee mo alaa ɗon. Ɗon ɗo holli wonde woɓɓe no waawi juulude, naa bee fow juula. Ɓeyniraaɗo buusi, est-ce que jooni wi'uɓe furee mo alaa ɗon juulataake? Ɓe inni o ɗo ko ɓay Nelaaɗo ko juuliri Najjashi, ko tawde ka o maayi ton, julɓe alaa ton, awa ɓe juulaano mo, ko ɗum si ɓe juuli mo ga. Ene lanɗo, o ƴettay madhab, o fiɓa huunde, o ronka heɓde hay gooto ko jokka mo. Ko ɗum waɗi lanɗo on, Allah yo waɗu hara ko ko moƴƴi kon, ko ɗum o hooli, ko ɗum o jokki, ɗum woni madhab makko. Sabu no madhab ka o yaari wo, ko ɗon fof o woñorta yaara. Mi duuni shak, ko sikki alaa, ko pellet hari julɓe no ton. Ko pellet ɓen julɓe ɗon kadi ɓe juulay mo. Al-mas'alatul khamisatu, mas'ala jowaɓo on, shurutu as-salati ala al-mayyiti wa arkanuha wa sunanuha. Ko shartiji sellugol juulugol mayɗo, e tugaale juulugol mayɗo on, e sunnaaji fii juulugol mayɗo. Nde julde ɗo, as-salatu ala al-janazati, sharti fii sellugol nde, tugaale mayre on, sunnaaji mayre on. Wahid shurutuha, shartiji nde julde ɗo. Wa shurutuha kal aati, shartiji nde julde ɗo, kono arita ɗo ni. Arano nun anniyatu ko annuye. Wa taklifu e hellifegol. Wa istiqbalul qiblati e fewtugol qibla. Wa satrul awrati e suuɗugol awra. Wa ijtinabun najasati e wottagol soɓeeji ɗi. Li anna sabu nde julde, mina salawati ko e julɗeele ɗen jeya. Bi maana ka ɓuri raɓɓude ɗon, ko waɗa sharti fi sellugol julɗeele fana alansara futuro geeƴi subaka kon. Ko waɗa shartiji ɗon fop, be ɗum timma kadi e juulugol fure. Ko sharti fi yo julde sellu fana alansara futuro geeƴi subaka, si tawi ko salligorte no woodi ndiyam, ko be salligoɗa. Ina waawi salligaade, ko salligorte no woodi. Si a juuli a salligaaki, julde nde jaɓataake. Taala men sallallahu alaihi wasallam o maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓata julde nde alda e laaɓal. Nokku o wi, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓanta goɗɗo e mum julde so tayraama haa tuma o salligi. Idan ɗo kadi ko non. Oɗo taklif hellifegol wona sharti sellugol julde nde. Fay kon ko hellifaaka no waawi juulude. Almaaki, "Muru awladakum bis salati li sab'in, wadribuhum alayha li ashri, wa farriqu baynahum fil madaji." No sella. Hay mo hellifaaka ɗo, mi annda ko addi o kalima ɗo, kono oɗo tawaaka toon. Wa istiqbalu qiblati, e fewtugol qibla on. Nde wonno juulugol ɗi wagutuuji meɗen jowi ko be fewta qibla on, juulugol fure kadi ko be fewte ka qibla. Suuɗugol awra on, wonɗo e juulude on, sa juulay, mo ɓortike darori ni, juuli, julde nden sellata. Hay si ko e niwre, hay si ko kanko tun. Ɓay tun no woodi ko ɓorne, si on tigi surraali hoore muɗum, surraali awra makko on, haray julde nden sellata. Ko non si on tigi o juuli fure on tawi o ɓornaaki, no woodi ko o ɓorno, aray ko sama kala, julde makko nden sellata. Si tawi non alaa few, en heɓi fure, wonɓe ɗon ɓen, conci alaa. Parlen, ko wonnooɓe yaade e kunki hum. Kunki hum kun waylo. Ɓe unto ka ndiyam, ɓe gerda fubbagol. Conci ko ɓe manno kon fof ko yoolo. Bal kamɓe hoore maɓɓe conci ɗin fof seeko. Ɓe tawa si ɓe seekaali conci ɗin, ɓe yooloda e majji. Ɓe seeka, ndiyam ɗam yaada e muɗum. Ɓe ƴawoya, tawa kama khalaqa. No Allah tagirno non. Jooni non goɗɗo maaya e nder muɗum, ɓe ƴawna fure o. Hoɗo alaa takko ɗon. Alaa non ɓe warra ko honno. Jooni si ɓe surra mo, ɓe juula mo, ɓe surra mo. Ɓe wi'ata jooni ɓay ɓe mara conci ko ɓe accu ɗon. O, owoye. Wallahi fattaqullaha mastata'tum. Hule Allah fodde taaga. Woɗɗitagol ko soɓi kon, si on tigi juulidi e fure o, juuliri fure o, conci soɓuɗi, himo anndi conci ɗi watti ɗin ko soɓuɗi, maa ka soɓe no ka ɓanndu makko, himo Annditetere, no woodi ndiyan ko ittira. Mo waawi ittugol, o salo o juulida e muɗum, hara julde makko nden ko bonde. Ko o juuli fure on kon, ɗum ƴettataake. O wi, "Wa hudurul mayyiti", e tawegol mayɗo on non, tawa fure on no ɗon, fure on no waali yeeso. "Bayna yadayil musalli", yeeso wonɗo e juulude on. Mo alaa ɗon. En masalan, wi en jooni, ko heeferɓe ɓen, ɓe hendike goɗɗo, ɓe nangimo ton, ɓe warimo. En waawaa hettugol fure on. Honno watte? En juula e fure on. Ɗo no fottana, no waɗɗi en juulu mo e ɓaawo makko. O wi, "Wa islamul musalli", e julɗugol juuloowo on, "wal musalla alayhi", e juuleteeɗo e mum on. Yo taw o wonɗo e juulude ko julɗo. So tawi ko keefeero juuli, fure on ko julɗo, maayi, kono wonɗo e juulude on ko keefeero. Nden julde ɗon nde sella. Yo taw hara wonaaɗo e juulde ɗon kadi ko julɗo. Si julɓe juuli keefeero, nden julde ɗon kadi ko meere, nde kontataake few. Yo taw juuloowo on e juuleteeɗo on fow ko ɓe julɓe. "Wa taharatuhuma", e laaɓugol ɓe kamɓe ɗiɗo no. Ɗum woni kanko juuloowo, yo taw imo laaɓi, juuleteeɗo on kadi lootaama imo laaɓi. "Walaw bi turabin li udhrin." Hay si non laaɓal ngal ko laaɓal mbukulaydi, si ko nganto. Maalikankoɓe ɓen wi kamɓe, fure, juulugol fure tamantaake. Kono naa ɗum ɗon selli. Ko selli kon si tawi an, sabu hiɓe tintini ton, "illa iza ta'ayyanat." Sina hara juulugol fure on toɗɗike on tigi. Toɗɗoragol on tigi ko imma fure o, on ɗon fure, ado o mayde, o wino, "Si mi maayi ko kaari juulatanmi." Ma tawa ko on ɗon tun woni ɗon. Kono ko selli kon, si a jogii nganto, tawa julɗeele ɗen jowi, ɗen non ko a tamantooɗo ɗe, haray, fure on kadi a waawi tamaade juula. Ɗiɗi on, arkanu haa tugaale juulugol fure. Wa arkanu haa, tugaale nde julde ɗo, kal aati no wawi no arita ɗo ni. Alqiyamu min qadirin fi fardiha. Ko daragol juula fure on wonande taganaaɗo daragol juula, ka tawata ko julde, ko ka woni farilla daragol ɗon e julde fure nden. Li annaha, sabu nde ɗo salatu ko julde, wajaba alqiyamu fiha, waɗɗike daragol e mayre. Kal mafrudati, wano julde farilla, luttre no wano fana aran sara futuro geƴe subaka. Waawɗo daragol, juula fure, o tewike pas, o jooɗike, o juuli fure, haray o waɗaali, o acci tugalal. Haray julde nden boni ɗon go'o. Ɗiɗi on, wa takbiratul arba'u, e kabbiraali ɗin nayi. Kabbiraali ɗin nayi, ɗin ɗon kadi ko ɗi tugalal. So on tigi habbiri ɗiɗi tun ma tati, o salmini, haray julde nden sellaali. Honno woni dalil ɗum ɗo? Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kabbara ala najashiyi arba'an, sabu nelaaɗo habbirno ka juulugol fure mo alaa ɗon. Najashi o ɗo, o habbirno kabbiraali nayi. Woni tugaale ɗiɗi. Tugalal tataɓal ngal, wa qira'atul fatihati, e janngugol Fatiha on. Dalil ɗum ɗo, li umumi hadisi, ko sabu huuɓutugol o hadis, kan laaɗo maaki, "La salata", julde o julde alana, "liman lam yaqra bi ummil qur'ani", mo janngaali yumma alqur'an on, ɗum ko Fatiha. Mo janngaali Fatiha alaa julde. O wi alaa julde. Mutlaq. Maalikankoɓe honno wi ɗo? Maalikankoɓe no inni, Alqur'ana janngataake e juulugol fure. Wona ka habbirango arano, wona ka ɗimmo, wona ka tammo, wona ka nayo. Kamɓe ɓe ni fof koye du'e. Awa yani ko ka burure ɓe hoccoyi ɗum. Oo. Omar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗum ni madhab makko. Omar, kanko madhab makko on ko wonde juulugol fure, janngo Qur'ana laato fof ko du'a. Sa habbiri arano ngon ko ya du'o, ɗimmo ngon ko ya du'o, tammo ngon ko ya du'o, nayaɓo ngon salmina. Kono na ɗum ɗo ɓuri sellude. Ko ɓuri sellude kon ko addi ɗo ko dalil muɗum, o addi o dalil ɗo, No woodi dalilji mum ɗi o addaali ɗo. Abdullah ibn Abbas, o juuluno fure, o feññini jannde nde. Sabu non ko ɓaawo faatagol Nelaaɗo. Ɓaawo o feññini, o habbiri habbiraango arano ngon, o janngi Faatiha. O habbiri habbiraango ɗimmo ngon, o juuli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O habbiri tammo ngon, o du'ani fure o. O habbiri nayaɓo ngon, o salmini. O inni ko mi waɗiri ɗum ko fii yon anndu, ko ɗum woni sunna. Li ta'lamu annaha sunna. Wassa, ɗum ɗo woni tugalal tataɓal ngal. Tugalal nayaɓal ngal, wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, juulugol e Nelaaɗo Allah on. Wa du'a'u lil mayyit, e du'anagol mayɗo on. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Idha sallaytum ala al mayyiti," si on juuli fure, "fa akhlisu lahu du'a'a," laɓɓinanee mo du'a, du'anee mo du'a laaɓuɗo, du'a moƴƴuɗo, du'a hertiiɗo. Ɗan ɗo ko yamiroore, ɗo holli on tigi o du'anto mayɗo on. Juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum kadi ko e tugalal. Ɗee ɗo woni tugaale ɗen, ko daragol wonande wawɗo, kabbiraali ɗin nayi, e janngugol Faatiha ɓaawo habbiraango arano ngon, e juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka habbiraango ɗimmo, du'anagol mayɗo on ka habbiraango tataɓo. Habbiraango nayaɓo ngon, so habbiri, si mo faala o habbira tun o salmina. Si mo faala o du'ana hoore makko e julɓe ɓen, hara o juutinaali. O wi, e tugalal sakkitingal ngal, wassalamu, e salmingol ngol. Li umumi hadisi, sabu huɓutugol hadis kan Nelaaɗo maaki, wa tahliluha, dattinoygol julde nden, at-taslimu, ko salminaango. O wi tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Nde julde, o wi wani nakira, nde julde, harmingol ngol ko habbirgol ngol, dattingol ngol ko salmingol ngol. Julde fure ko e julde jeya. Idan ɓe heɓa habbiraango harminirgo, ɓay heɓi habbiraango harminirgo, ɓe heɓa salminaango. Si on tigi harmini, ko ɓe o dattinoya. Maana o toŋani hoore makko goɗɗum, ko tawata hari no daganinoo mo. Ko ɓe o tontoya ɗum. Tontugol ngol woni tahlil. So o wi Allahu Akbar, wiyen ka julde, woni ko julde, e waktuuji men ɗi woni ko julde fure. Ɓe wi ko takbiratul ihram, habbiraango harminirgo. Ko honɗum on tigi harmini? O harmini fewndo ñaamugol, hari no dagino, e yargol, e wowlugol, e yahugol, e yeƴƴitagol, e fijugol, e ɗin no piiji fof o harmi hannde kadi. Kala ko wona golle julde nden harmi. Tawi ɗum ɗo a toŋani hoore ma. Ko honde tontata ɗum? Ko tuma wiɗa, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Idan, ɗum ɗon ko be on tigi waɗi ɗum. Ɓay na lut toŋangol hoore makko ɗon. Idan ko ɗum ɗo woni tugaale e julde nden. O wi, "Wa tartibu," e jokkindirgol baynal arkaani hakkunde ɗe tugaale ɗo. Fala yuqaddimu ruknan, o ardinta tugalal goo alal akhari e hoore ngal tugalal. O anndi ko ni ardondiri, o immagol daro taw. Habbira kabbiraali ɗin. So gayni ko habbiraango arano ngon, o jannga Fatiha. Ɗimmo ngon, o juula Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam salatu ibrahimiyya. Tammo ngon, o du'ano mayɗo on. Habbira nayaɓo ngon, si mo faala, o du'o, du'ano hoore makko e julɓe ɓen, si o faala, o salmina. Ngol e salmingol ɗo. Wona yo ador goɗɗum goo, o du'ano ka adoreede. Jokkindira ɗum ɗon no ardondiri no, o yiɗi ɗum kadi ko e tugaale ɗen jeeya. Ɗum ɗo woni tugaale julde fure. E tammun ɗum sunanuha ko sunnaaji julde fure. Wa min sunaniha, no jeyaa e sunnaaji juulugol fure on, raf'ul yadayni, townugol juuɗɗen ɗiɗi, ma'a kulli takbiratin, wondude e kala habbiraango. Ɗi kabbiraali nayi. Habbiraango wo habbiraango, on towna juuɗɗen so inni Allahu Akbar. Wala ko mahallu khilafin hakkunde karamokooɓe ɓen, no yeddondira si tawi townugol juuɗe ɗen, nde no habbira ka juulugol fure. Ɗum ɗo E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam eggaaka hay huunde. O townayno ka o townataano. Wowlaaka. Kono tabiti e sahaabaaɓe tato. Sahaabaaɓe Nelaaɗo tato, wonde fii ɓe habbirde fii juulugol fure, ɓe townayno juuɗe. Golle sahaabaajo maa sahaabaaɓe ɓen, si en heɓaali ko lunndii hakkunde maɓɓe, en yi'aali hadiiso lunndiiɗo, haray ko dalil. Ko hujja. Ko pellet, ɓe sahaabaaɓe, ɓe wattaa goɗɗum nii nala nii tun tawa ɓe tippa hay nokku. Maa ɓe annda ɗum ɗo Nelaaɗo naani waɗirno, ɓe tewo ɓe waɗa, ɓe lunndoo Nelaaɗo. O'o. No woodi piiji goo, ɓe wi'ata men yi Nelaaɗo ko nii maakiri maa ko ɗum ɗo, ɓe waɗay tun. Ɓe wowti, ɓe waɗay tun. Ɗum waɗi fi'lu sahaabi, wa qawlu sahaabi, id lam yujad min as-sahabati man khalafahu, wa lam najid nassan wala qa'idatan shar'iyyatan kulliyatan yukhalifu qawlahu, fa qawluhu hujja. Ɗum waɗi Imaamu Shafi'i, o inni konnguɗi sahaabaaɓe ɓen, si ɓe luutondiraali, men ƴettay. Si ɓe luutondiri, men suɓo hakkunde konnguɗi maɓɓe ɗin, men yaltata e konnguɗi maɓɓe ɗin. Si feƴƴii non e maɓɓe, o hewti Sayyid Musayyib en, o wi, "Fa hum rijal, wa nahnu rijal." O wi, "Men fof meɗen watti tuuba." Ɗon. Idan ɗo, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, karamokooɓe fewndiiɓe fewndo ɓen, muhaqqiquuna. Woni Cheikh Abdelaziz bun Baz, rahmatullahi alayhi, wano Cheikh Muhammad bun Salih ibn Uthaymin, ɓen karamokooɓe ɓe mi anndi ɓen fof fewndo Saudi, ɓurɓe bal ko attiiɓe, Cheikh Sami ibn Taymiya e Ibnul Qayyim e woɓɓe goo, ɓee ɗoo fof no yaari wonde on tigi townay juuɗe ɗen ka kabbiraali. Cheikh Al Albani rahmatullahi alayhi, kanko o lunndi, o inni townataake, juuɗe townataake. Mo waɗi, addi argumentji buy, daafa, difaa'ul mustamit. O defandi ɗon haa defandagol wartotooɗo. Kono, min ko ɓeeɗa yaari ɗon, o wiiri ɗo ni, min ko ɗon ɓuri hoolaade. Nde wonno, en ƴetten qiyas, ko julde. Ko haana waɗeede ɗe, ɗeya julɗeele fof no haana waɗeede ɗo, sina hara ko heɓɗen dalil ɗum ɗo tawaaka. Wano waggol ruku, e waggol sujud, e tayyagol. Ɗum ɗon no e ɗeya julɗeele, alaa e julde fure. Kono ko lutti kon fof, accen ko waɗa to kon, ɗum kadi waɗee ɗo. O wi ɗum ɗo koye sunnaaji ɗin jeya. Wal isti'adatu, e moolagol, qabla al qira'ati, ko adi janngol Fatiha on. Ɗum ɗon kadi ko sunna. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim." On tigi o wi, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." O wiya noon, "Bismillahir rahmanir rahim." O jokka. Wa an yad'uwa li nafsihi wa lil muslimin. O du'ano hoore makko kanko e julɓe ɓen fof. Ɗum kadi koye sunna. Wal israru bil qira'ati, e suuɗugol jannde nden, hay si ko jemma wona e juulireede fure on, on tigi suuɗa jannde nden, ɗum ɗo kadi koye sunnaaji ɗin jeya. Daroɗen won ɗo, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en ka diina faamu selluɗo, yo arsuku en kadi gollitingol ko faamuɗen kon, yo yaafano en denndanangal faljereji ko wonɗen e faljude kon, yo waɗ en malaaɓe naataɓe aljanna, o arsika en ɓuttu e teddungal e yaajeende, o huntana en haajuji men ɗin, o ittana en anndeeji ɗin fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. O haa ko leddi woɓɓe addi ñooɓe. Woɓɓe ɓe wiɗo wo ɓe tawaama ka surrete. Jooni on anndi nokkeeli goo, haray leydi ɗuuɗa. Leydi asaandi ndin tawa ndi ɗuuɗa. Tentini jooni hara ko ittu wattugol e batte gabru. Leydi ndi ndi ɗuuɗa. Jooni noon addete baape, adde hay ñoogeeji ɗin ko tawata ko yoori. Woɓɓe addoy kon ɗin ñoogeeji ko yoori kon fi wattugol nder ton. Woɓɓe woni, "E, ɗum wattaaki, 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 fijirtaaki." Honɗum woni, est-ce que hara no woodi ka ɓe cippi? A, min mi anndaa ka ɓe cippi sina ka leydi. Na ɗo e dali. Ko woni wattataake ton wo ko leggal yiite. Kala no ko tawata no sumi. Ɗum ɗon no ari, wota en jokkintin fure meɗen piiji ɗiɗi, feyru ma yiite. Ɗon siko leggal yiite no sumi, no waɗi ƴulɓe. Ɗum ɗon mahagol e ɗum ɗa, haray ɗum no hasi wattaka. Kono ko lutti ko wiigol firuno ko leggal yorngal, ma ko huɗo yorko. Wiigol ɗum no wattataake. Ɗum ɗon alaa dalil. Mi wiya wo kamɓe ko baafe kecce ɗen tun, koko hecciɗi kon watte, na ko yoori. Ɗum alaa dalil. A so tawi koko hecciɗi ɗum watte, haray fokaaji ɗin hay si waɗaaka. Fokaaji ɗin ko yoruɗi ka. Bal peccal waɗeteengal ɗon ka, ko leggal yorngal. Si tawi ko yoori kon wattaake, ko hecciɗi ɗum, hay ɗum no kadi tawaɗe ka. Ɗum alaa dalil. Min ɗo ko mi anndi kon, wa billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi ɗo ko jaabano, jaabama, ha neeɓi. Ñowgol wona soobiiji ɗin ka peeraaji ɗin, ɓe ño'a e soobiiji ma jaɓɓagol hajjiyanko ma sifano ɗum, enen jooni wonde hay ka dennabooji jooni ɓe ño'a e soobiiji. Ani ɓay en jokka soobe, en ño'a e ɗin soobiiji. Ɓanga jokku soobe, sina ɗum soobi ko yimɓe jokkuɓe huunde wootere, wano police, militaire, ma l'école, ma golloɓe société, ko ɓen waɗata conci gooti. Kono jooni ko en fottu e fii haaju. Wiyen jooni en waɗu conci gooti, ɓe ɓorno conci ko ɓornoto kon, fotten e haaju, on gollen haaju, on waynondiren kadi. Na nde wona harmi ɗum. Si tawi conci ɗi ɓe ɓorni ɗin, ko newɗi, Lislaamu newni ɓornagol. Ana na ella, Islaamu newni ɓornagol ngol taw conci worɓe ɓen, wona ɗin rewɓe ɓen ɓorni. Tawi si ɗum yahaama haa wowtoyaama, wono yahi ɗo taway wel ma o, mettu ma o, si tawi musiɗɗo ma no waɗde haaju ko bee ɗaɓɓa soobi. Piiji ɗin fof ko ni fuɗɗori. Nde no fuɗɗo haray tedda taw. Kono yahoya non haa bowka kan farla ɗum e hoore yimɓe ɓe. Ko foti piiji ɗin ɗi foygintinne seeɗa hara na sattingol ngol. Wa billahi tawfiq. Ɓeeɗo ɓe maaki jooni wono yimɓe goo no ño'irta kasange ɗin, ɓe waɗa tuuba e dolokke. Kono no ñaawore mum. En yii ɗo nene men Aisha maaki, ko Nelaaɗo waɗana kasange kon, conci ɗin tati, dolokke alaa ton, meetre alaa ton. Tuuba men alaa ton koy. Ko haani kon hara ɗum ɗon hara waɗaaka few. Acce tun gude fontiiɗe, o taare, o raape e ɗen ɗon gude. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɗum salmi. Ɗum timmi. E ɓe wi ka wonɗo e juulude almaami ka fure. Si woni almaami on salmini, an a gaynaali du'agol. Ko ya salmin, ka ko ya kontin haa gayna. Awa anndi ka habbiraango nayaɓo, no yeddondira si on tigi du'oto ma so du'ataako. Woɓɓe no ƴetti wonde du'ataake. Ko ya habbir tun salmina. Woɓɓe no ƴetti, no ari e batte, batte o hino selli. Mi yejjiti nassu makko on, sahaabaajo goo o du'ino, o du'otono. Sahaabaaɓe buy ɓe du'oto non. Ko ɗum non ɓuri moƴƴude du'agol hay so on tigi juutinaali. Jooni non an si ko ƴettuɗaa ko laawol wonde on tigi du'oto, hay si almaami salmini, ɗa waawi du'agol. Raɓɓinɗina, salmina, na ella. Amma ko almaami ɓe wi'ata jooni, awa si tawi mi feƴƴini nayi on, ko yon salmin, taw on jokkan, si mi salmini ka tati ko yon timmi. Ɗum ɗon mi anndana ɗum dalil hay nokku, mi annda ɗum batte. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakataano ɗum. Almuhim, waɗugol kabbiraali jowi no ari hadis. Hadis Zayd ibn Arqam, so wonaa mi faayo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o habbiri kabbiraali jowi. Walla no ari kabbiraali jeɗɗi, no ari kabbiraali jeenayi. Kono sahaaba ɓen artuno, fayde ɓe waɗi ijma e kabbiraali nayi ɗi. Amma ka kabbiraali jowi, ɗum ɗon kan no mari hadis selluɗo kin, kin, kin. Ɗum ko ɗum waɗi, so habbiri kabbiraali jowi, na ella. So habbiri, so salmini ka tati, ko na ya, an ya habbir nayaɓo. Ko yon wi subhanallah. O habbira non, habbiraango nayaɓo ngon, onon kadi habbiron, timmino. No ay ka julde, si tawi almaami on o falji, o timminaali, wona ya wi jooni, awa gasi jooni, yo jokku haaju makko, min lan timminande hoore am. Hani ko aɗa mo tambi timmingol ngol, o timmina. Ɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewndo ko hadis Zul Yadayn, o salmini ka ɗiɗi. Ɓe wi'ano, "A jooni, ɓay, yani, Nelaaɗo salmini ɗiɗi, jooni kamɓe ɓe timmi." Ɓe anndintin mo. On tuma tigi ka timmintingol ɗon ɓe jokkiti mo. Haray ko non woni ko mi anndi kon e muɗum, wa billahi tawfiq. Ko mawɓe ɓooyi haa hewti ka maaya. Wasiya. Woɓɓe landi, ɓe landiɗo ɓe maaki wo mawɓe goo ɓay ɓe nawyi, ɓe nawni haa ɓe taƴike. Ɓe inni, ɓe wasiyi geɗal maɓɓe, ɓe inni, "Si mi maayi, wattinu mi takko ben an ɗo." Ben maɓɓe non ko ka yeeso juulirde wattina. Ɓaawo mawɓe ɓen faatike, geɗal ɓen jaɓaali waɗde ɗum. Geɗal ɓen ƴetti, ɓe naɓi, wattinoy ka berɗe. Taw si ɓe luddaaki ɗon ko ben maɓɓe maaki ko. Ndaari ɓe no sali waɗde wasuye. Ɓe mba ɓe jaaraama. Wallahi ɓe jaaraama. Ɓee ɗo ko ɓiɓɓe faamuɓe. Wasuye ko siiñetee ko wasuye mo yeddugol Allah alaa e mum. Ko wasuye mo lunndaaki. Ɓee ɗo wasuye maɓɓe on no lunndi. Dagaaki ƴettugol fureeji ɗin surra ɗi ka qibla. Nelaaɗo maaki, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Ta on daro e hoore qaburuuji ɗin juulo. Wota on fewtu ɗi juulo. En ronki fewtugol ɗi juula o si ɗi alaa ka qibla ka. Ɗum ɗon wonaa ko ani ɓen maɓɓe, no gasa ɓen maɓɓe anndaa, faamaano. Allah waɗi ɓen kan no faami, alhamdulillahi. Ko ɓe waɗi ɗon kon no moƴƴi haa ko baraaji ɓe mari. Ɓe lanndi ɗon kadi wo ɓe yi'ay jooni, si surraama, gaynaama, woɓɓe ƴettay ndiyan sonson o ka hoore qaburu. Naam, ɗum no tabiti e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sonson o to ndiyan seeɗa. Kono ko honɗum waɗantee ɗum? Si tawi jooni hara ko ceeɗu, ɗum waɗi mbuku leydi. Ta henndu ɗum ar, naɓira ɗon leydi ndin seeɗa seeɗa, ruuyna ɗon nduggu seeɗa seeɗa haa no gasa, ɗuma, yani, ngayka kan yaltita. Ko ɗum si tawi ko ndungu no loppi haa ton jina, kono si ko ceeɗu, ko mbuku leydi waɗɗen, aray addugol ɗon hibba ɗon ndiyan haa waɗa karal, jogondira, haray ɗum ɗon no moƴƴi, ella alaa e muɗum, ko e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam woni. Wa billahi tawfiq. In si tawi juulugol fure, almaami mo salmini ka tati. Ko koy hikka ka suumaye, suumaye goy ka Makka ɗum waɗi goy hikka. Hari haa hannde mi yi'aali. Kono almaami o faljiiɗo mo salmini ka tati. Si tawi woni en wi subhanallahi, o faamaali, ko yeeto mo enen on timminaali. Ko tati salminɗo. Yo ɓe wowle, ɓe wowla, na ɓe ɗumanno. Gasi ɗon ko sujudu sahwi ala. Inchallah. Na? La, si ko e julde, julde farilla, ko ɗon ko wi on tigi subhanallah. Taban so on wi subhanallah, no gasa, o andi ka wiyete subhanallahi ɗon, ko na harana jande o falji. Ko imma o immike ka o duwano ka immaade, ma o jooɗi ka o duwano ka jooɗaade. Ɗum ka muufa man. Ɗon si a wi tun subhanallahi, o anda, ka mi jooɗi ɗo, na ka mi duwano jooɗaade. O andi tawi kisan. Si tawi ne o paniki ke o andani few, ina wawi wowlude. Enna o waɗali hunde kaari. Ma ko hunde kaari duwa ɗon wadde. Ta ɗuɗɗi ƴettum beru ko o faamirta kon. Haala si tawi ko moƴƴingol julde nde, no bonnata julde nde. Woni on, kon ko waɗɗon non be sujjanoyon ɗum, sujjano imma qabla salam ma ba'da salam. Ah, shukran. Jazakumullah khair. On andi no nani lanndotego e. Wa onon imam, on ko imam Dubai, onon tun. Goɗɗo nawni, ɓeni fi addugol mo ka saare o ñawdo. O wi sarti, tawi on fottani mi maayi to mon artay. O wari o waɗi, o wari o fecci. Ɓe natti. Ko ɗum on, haa jooni fayda ko ngala lanndal naane. On ndi mawɓe meɗen e Fuuta buy, ɓe yiɗa surreede ka saare ga. Woɓɓe e maɓɓe, ɓe anndi wonde ga ko si on tigi surraama woni seeɗa ko ƴawnoyteeɗo kadi goɗɗo go surre. Wallahi no ko wona e surrireede ka meɗen ɗo ni. Ɗum ɗon min ɗon mi yelaaki waɗaneede sifa ɗum ɗo few. No hawni ɗum ɗo, no hawni yoni jooni ko qabru on wona e qabruuji ɗin wona e itteede, a taway wa kaɓɓe ɗiɗi tati fure no wallina. Nokke hara kasangeeji ɗin lannaali ñolde dey. Ɗum ɗo wona ko haani. Si tawi ko sabu ɗum ɗon mawɓe ɓen inniri awa si mi, so naɓi lam ñawndo e gollam, si mi maayi ko yon artiran, si tawi ɓe heɓata ka ɓe surra ɓe, ka tawata ɗon na wona ɓe ñola hay ɓe fuɗɗo ñolde tun ɓe itte, ɗum haray ko ɓe natta. Ɓay si ko kamen Fuuta, si on tigi wallinaama ɗon, a, neɓay si neɓay hara ɗon on memminaaka. Ko ɗum ɓuri wonde sutura, ko ɗum wonno ko haani kon. Wa billahi tawfiq. O, ɗo lanni to. Fowto ɗen.